Assalamu aleykum. Eɗen salmina on nokku ka wonɗon hannde le 13, 8e mois 2023. Si ko ɗum Allah muuyi, en aray suɓoɗen yoga e toɓɓe hannde ka Nawna Seydi Thérapie, fii en waawa senndodaade. Partagez ce live et mettez le cœur, on va bientôt commencer. Bani Adama ka hoore leydi ɗo, hiɗa duwa janngude ko a hombo. Ko mo wonuɗaa on heɓata jawdi. Ko mo wonuɗaa on laamotoo. Ko mo wonuɗaa on senndodata yimɓe ɓen hara jaɓaali tooñe. Mo wonuɗaa on. Wonaa mo sikkuɗaa on hiɗa woni. Mo wi'aɗaa on hiɗa woni, on appelle ça l'ego, ngudda ma on, fake, wonaa goonga. Ko on ɗon jamaa on etotoo wona, ɓay ko on ɗon ɓe waawata seɗude, ɓe ruka, ɓe maccindina. Fii honɗum? A wonaa mo wonɗaa. Be who you are. Ngayuuri no jaɓi ko ngayuuri. Ñaariiru no jaɓi ko ñaariiru. Ndooru no jaɓi ko ndooru. Mbeewa no jaɓi ko mbeewa. Malaa'ika no jaɓi ko malaa'ika. Jinna no jaɓi ko jinna. Kono nde bana Adama jonnanoo ko wi'etee le choix, suɓagol, woɓɓe salii suɓagol, acci woɓɓe suɓaniiɓe ko ɓe homɓe. Ko a bani Adama. Huunde woo huunde no, ko nodditirɗaa. Ko won goɗɗo won ma nodditirde. Anndu ko a bani Adama. Ta yejjitu ɗum ɗo. Wota yejjitu ko a bani Adama. Noone woo noone no yimɓe ɓe won ma noddirde ma, no wonɗaa nodditorde hoore ma, wota yejjitu ko a bani Adama. Sa aytike haa sabu leñol, sabu jawdi, sabu enɗam, sabu ganndal, sabu diplôme, sabu leydi ka wonɗaa, maa sabu alhaali heɓuɗo ma hannde, woni ko ko boni woni yanuɗaa e mum, woni ko ko moƴƴi, wota nodditoro koye piiwoy. Woni feƴƴude. Jaɓu ko a bani Adama. Très simple que ça. Ta nodditor fedde. Ta nodditor fedde. O suɓike feddinagol ko suɓande makko, mais an ta nodditor fedde. Janngu diina ma kan, waɗa yamiraaɗi ɗin ton, acca haɗaaɗi ɗin. Sa itti ka haa a naati e fedde, ko feddeeji goo yahanta. Aray an e fowtere on lanni. Huunde nde Allah noddaali ma e mum. Allah wi'aali Nelaaɗo on yo forsu hay gooto. Hay e gooto. A yi'ataa nokka Qur'aana ka Allah wi'i Nelaaɗo on forsu goɗɗo yo jaɓu ma yo faamu. Alaa ton. Merci beaucoup. Qui est là? Amadou Wuri. Diallo Saïdou, merci beaucoup. Amadou Wuri Bourouhoum depuis la Côte d'Ivoire, merci d'être là. Partagez le live. Buy hannde no e sonja dewle, sonja politique, sonja enɗam, sonja aventure, gollidal e hino lekki ki. Lekki kin, e to jannga ko a hombo. Alaa non ko ɓuri sattude janngugol ko a hombo. Ndaaru nde ekkolji ɗin addanoo yimɓe ɓen janna, ɓe ronka janneede ko ɓe hombo. Ɓe waylii, ɓe faalaa wonude wonɓe ɓe jannude ɓe. Ɓe sakkitori añeede e raɗeede e wikkeede. Duɗe porto. Ganndal wonaa bani Aadama jeyi ganndal, wonaa leñol jeyi ganndal. Ganndal ko Allah subhanahu wa ta'ala, c'est purement universel et naturel. Sa waɗi ɗo jooni ɗaɓɓitande, humpitande, telen-ma ka science, a yii goɗɗum, goɗɗo goo waɗi ɗum wonɗo e leydi goo, mo waawi yiwde. C'est purement naturel, naa ko goɗɗo halorta. Donc wonaa wonɗo jannude ma on, wonaa wonɗo jannude ma on wonataa. Ko yaa wonu mo wonuɗaa on, ƴoogaa embere ganndal ko heɓataa kon e junngo makko, haray ɗa woni mo wonɗaa. Ndaaru duɗe Aarab, ɓe janni ɓe fii Allah, fii Nelaaɗo, hein? Ɓe jannori ɓe fii maɓɓe. Ɓe sakkitori heɓugol hoyeende e yawre e wikkeede. Fii honno? Neɗɗo on wonaali kanko. Sa wonaali mo wonɗaa on, haray ɗa way wa leggal ɓoraangal ka leydi. An hiɗa way wa leggal ɓoraangal. A humondiraa e asli maa on, alaa ɗaɗi ka ñaama, alaa ɗaɗi ka wuura. Ko ɗum sa wattanii lan hakkille maa ɗen tigi tigi, ko a dogu hay leydi maa ndi yaha an wo ɓikkoy maa wo maayoyon surre ɗon e leyɗeele janane. Sa wattanii yiila an tigi ɗa taway hiɗa añi hay hoore maa, hiɗa añi ɓanndu maa no, hiɗa añi couleur ɓanndu maa no, hiɗa añi leydi maa no, hiɗa añi iwdi maa no, hiɗa añi kala ko innitirtee leydi maa ndi. Wonaa noon yaa kondan hoore maa, naa yaa feɗu hoore maa. Ko woni ɗum waɗa faamude, ko yaa eto jannga ko hombo wonɗaa, fii yaa waawu ƴewitaade, fii yaa waawu ƴewitaade, maa fii yaa waawu montude ngal ganndal ngal wiyaɗaa hino mo duwaɗaa wonde on. Ɗee dewle ɗe yiyataa, jiiɓaali dewle ɗen hewtitii neɗɗo wonɗon ka dewgal o anndaa ko hombo. Wallaahi. Bonnaali dewle ɗen. Wondigal ngal ka dewgal, c'est-à-dire jombindirɓe ɓen ɗiɗo, maa goɗɗo e maɓɓe anndaa ko o hombo. Ko ɗum himo haɓɓitii, ko wonɗo mo wonaa kanko yewtata mo fii dewgal makko ngal. Kanko woni ka dewgal. Mo jooɗaaki ka dewgal ko on fewjanta mo ka dewgal makko. E innde miɗa du'ani ma, o jooɗoo ɗo. Hombo no du'ani ma? Mo wonaa ka dewgal. Si ɓanndu maa ndun feɗɗi, a noddataa mo yo ŋaañane. Fii honɗun? Ko an anndi ko honto ndu feɗɗi. Ko an ŋaañata ka feɗɗi ɗon. Si an a ŋaañii ka feɗɗi ɗon, accay jooni feɗɗude. Si goɗɗo goo mo anndaa no feɗɗude ŋaañii, o ŋaañay ka feɗɗaa, o sakkitor ma barmingol. Neɗɗo wonɗo waɗde politique, o anndaa ko o hombo. O alaa huunde ko o waɗa so wonaa nanndintinagol. Nanndintinagol. Ɓee ɗoo no gerdude ni, ay ko ni, ko ni jaɓira. O alaa honno, goɗɗo no ɗaɓɓude jawdi, o anndaa ko hombo, jawdi makko ndin wonaa kanko jeyi. Ko himo yannganaade, o yaha e ɗaɓɓugol duwaawuuji, maa himo yannganaade yeeyayɓe ko jogaaki baatini e nanndolla muuɗum, e arnaqueur, hein, e gollitirayɓe justice pénale, e avocat, ko ɗum woni yannganaade. Ɓay o anndaali taw ko hombo, o anndaa ko hombo. Ngayuru ndin waañataa si ndi jaɓaali ko ndi gayƴude. Ñaariiru waawataa waañude si ñaariiru ndun jaɓaali ko ndu ñaariiru. Ɓay ko nde jaɓuɗaa mo Alla waɗu maa on, si doole maa ɗen fina. Mi fillito. Ko nde jaɓuɗaa mo Alla waɗu maa on, si doole maa ɗen huɓɓa. Hein? Ndaaru dewle ɗen. Hareeji ko woni e nder dewle ɗen, ko nde bani Aadama, on naa o bani Aadama taw, ɓurɓe ɓen naa fof. Fii honɗum bani Aadama tawɗo himo hisi, hakkille makko ɗen jiiɓaaka, o waɗaaka nanndol laaru. Pardon, si goɗɗo tooñii mo, o etoto ɗen tooñe jittee. Fii honɗum? Tooñe si nettinaama, si maraama, ko tooñeeji jibinta. Tooñeeji, tooñeeji tawata junngo waawataa huɓindaade. A yawitoto, si goɗɗo ƴettii ma kun bikkun ɗoo, bani Aadama, si tawii ko a bani Aadama, goɗɗo ƴettii ma kun bikkun ɗoo e hoore tooñe, a daroto fii yo kun hetto. Ɗanni ko fii honɗun? Ko fii wota ar o ƴettoya o goble ɗoo. So o ƴettii kun ɗoo, an a wi'i ko a dimo, ko a tugalal diina, ko a muññiiɗo, e a faalaaka yo sonku, kun goble ɗum ɗoo warata. So aranii kun goble ɗum ɗoo, a inni, "Ah, kun ɗoo ko goble miɗa jogii sifa koye 100," ko hoore maa nden o aranoyta. Hoore nden, hiɗa jogii hoore goo? Merci Diallo. Ko ɗum waɗi ka Islaam, wota tooñu, wota jaɓude tooñeede. Ko ɗum wiyetee bani Aadama. Ko ko wonɗaa wi'ude hiɗa muññi, ko ko wonɗaa wi'ude e ko aaden moƴƴo, ko ko wi'uɗaa inde an a alaa, an e yimɓe ɓen on fotataa hakkil. Ko goonga, ko a komoojo. Maanaa a alaa lanndoraade haqqee maa on, fii a hettu kun bikkun ɗoo. Kun bikkun no gasa kun nafataa ma hannde kadi. Mais ko wonɗaa lanndoraade hettugol bikkun kon, ko danndugol kun weerun ɗoo e hoore maa nde. Hino ko bonni dewle ɗen ko. Ka arannde laawol koy piihoy ko wi'uɗaa. Mi accirii sabu, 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 sabu. Mi accirii sabu, sabu. Ko ɗum taƴata hoore maa nden hannde kadi. Ko ɗum bonnata dewgal maa. Ko ɗum bonnata gollidal mon ngal. Wonaa e bewre jeyaa, wonaa e anngal needi jeyaa salagol tooñeede. Ko yimɓe wuuruɓe e feddeeji, yimɓe ne'aaɓe needi mbeewa, ko ɓen yi'ay ma aaden bewɗo. Aaden mo jaɓataa, mo nanantaa, ko ɓen yiiray ma non. Bana Aadama hisuɗo e hakkil, hara hakkille makko ɗen defaaka. So yii hiɗa wi'a hettay kun ɗoo, wonaa bikko on o ndaarata. Ko geɓal maa ngal, hiwgol teddungal maa ngal e geɓal maa ngal o sutii. On ɗon ko on wiyetee bani Aadama. Sufa ɓen ɗon yimɓe ɓe yiilay hoore nden tun ɓe fanka. Hawre wonaa ella, haɓidugol e goɗɗo naa ella. Ko nattirgol hawre nden yeeso, ɗum ko nambara. Ɓay ko hawre wootere nattirɗaa yeeso, kono nde ɗaa tawya nde yeeso ton, a taway ko hawreeji, hawreeji. Ko ɗum addi haa woɓɓe suɓii hannde kadi wo fankugol. Fankugol. Ɓe sikki fankugol ko diina. Ɓe hulu, ɓe nattir yeeso, ɓe takki lowre maɓɓe nden, lowre maa nden nde takketaake, lowre ko remeteende. Ko an maa remiraande seeɗa seeɗa, maa remiraande buy buy, mais dow lowre maa nden ko ko remetee, naa ko takketee. Si goɗɗum no iwtiri ɓaawo maa, accii iwtirgol ɓaawo maa wo tuma fewtuɗaa e mum. Voilà. Wonaa tuma doguɗaa. Ganndal ngal janndaɗaa ngal ko yaa takko, ko ɗum ɓe innete muññaare, takko. Sooɗo e ɓaawo ndiyam. Dogu. Ka dewgal maa, ka biro maa, ka gollidirteeɓe maa, ɓe huuwondirte, walline wallinteeɗi ɗin ka arande laawol mo kala annda ko honɗum woni ko duwaa addude e ko duwaa jonneede. Droit et devoir, mo kala annda ko honɗum duwaa addude, ko honɗum duwaa jonnitee. Si a addii ko maa ko, a henndaaki ko duwaɗaa jonte, wota iw ɗon haa henndoɗaa. Ta goɗɗo wi'e dey hiɗa ñaaɗi. Parce que nden ñannde, kon ko ñaaɗataa ɗon, ko ɗum ñawndataa tooñe ɗen. Ko ɗum haɗata dewgal maa ngal ɗon. Ko ɗum haɗata entreprise maa on yana. Kun bikkun kun wi'uɗaa ɗon. Ƴettaa kun e hoore tooñe, wi'uɗaa hettay kun, ko kun ɗon dandata jawdi maa luttundi ndin e ɓanndu maa luttundi ndin e tammaa luttuɗo. Ko yaa janngu on mo wonɗaa, fii yaa waawu ƴewitaade, anndaa on mo ɓe faalaa yaa wonu. Parce que ko ɓuri heewde kon, so a wattanii yiilan mo wonɗaa on ɗoo, ko mo woɓɓe goo faalaa yaa wonu. Anndu hiɗa janna, hiɗa ne'a, hiɗa rewi e reweteeɗi, des expériences. Ɓee ɗoo fow, gooto faalaaka yaa finu. Ganndal e pinal naa, wonaa hay suudu wootu ɗi waalata. Mi fillito. Ganndal e pinal wonaa suudu wooturu ɗi waalata. Aduna. Hiɗi yaada non, mais naa suudu wooturu si niɓɓii ɗi waalata. Goɗɗo no wona ganndo, hara o fina? Hara o fina? Si o fina, ko e nder clan, ko e nder feddeeji o heƴata. O yaha o defanda ganndal makko ngal ton sabu juragol woɓɓe goo, ko o lanndaaka. Ganndal ko yaa nafir aduna on, ko yaa nafir hoore maa, nafa yimɓe ɓen. Ganndal, si tawii pinal, si ngal yiidii tun e pinal, ngal wontay nafay ngal. Si ngal yiidaali e pinal, ngal wontay lorray ngal. Ganndal wonirtaa ni, ko amma nafiraa ngal maa lorriraa ngal. Merci Diallo Youssouf. Merci Korochi Wasulu. Haray mo wonɗaa on no ton. Faamintaama oo mo wonɗaa ɗoo, si wonaa waɗugol wano thérapie, maa an tigi waɗa méditation, ƴeewitoɗaa hoore maa, ndartaa hoore maa. Ko yaa ɗaɓɓitu taw mo ɓe faalaa yaa wonu on, ɓay on wonɗaa fewndo. Wallaahi, si a yiɗa haaɗi, ɓernde maa nden no sokoo ko alanaa wonana. Hiɗa monoo, hiɗa fiida, maa hiɗa luubee ka moccooɓe ɓe, wonaa jinna jokku maa, naa ñanne, wonaa gere. Hiɗa luutondiri e mo wonɗaa. C'est-à-dire goɗɗum no feeñi, goɗɗum no suuɗii. Ko suuɗii kon e ko feeñi kon no duwaa wonde gootum. Si ɗaanoɗaa, si ñaamaa ko welay maa, si yaltaa waɗaa welayeeji maa ɗi, si naɓidaa yimɓe welayɓe ma, si gollaa golle welayɗe ma, si wonaa e leydi ndi faalɗaa, ko bee tawa ko suuɗii e maa kon e ko feeñi e maa kon tawa ko gootum, ko même poids, même vision. Si tawii ko suuɗii e maa kon, ɗum ɗon ko goɗɗum ngoo, ko feeñi kon ko goɗɗum ngoo. Maanaa ko suuɗii e maa kon ko an, ko feeñi kon ko jamaa on. Alors là, merci Aliou Diallo. Merci Bari Bari. Merci Aïcha Satina. Merci Babul. Alors là, nawnaaje ɗen fof ka maa fottata. Nawnaaje maa ɗen fof ka maa fottata. Si a jaɓii wonude on mo wonuɗaa, ko on mo Alla tagu maa, a accitay jooni ɗaɓɓugol wonugol on mo ɓe ɗaɓɓuyaa wonu. Si a ƴetike haa a ɗoftike jamaa on, a wonii mo ɓe faalaa yaa wonu on, wallaahi ko wonata golle maa hannde kadi ko dogugol nanngugol aduna on. Hiɗa doga tun, hiɗa faalaa nanngude aduna on. Si a heɓii tammaaru, ko tamma ɗiɗi. Si a heɓii tamma ɗiɗi, ko tamma, ndu tammaaru wooturu ndu heɓuɗaa, ɗa heɓataa hay ka jooɗoɗaa ñaamaa ɗum. Tammaaru ndu heɓuɗaa ndu, ndu duwanoɗaa jooɗaade ñaamaa, deeƴitaa fii a yahan tammaaru ɗimmu a ñaamataa ndu. Ko woɓɓe goo ñaamata ndu. Ko non dogirta haa yeƴƴitoyoɗaa tawa date maa lanni, parce que ko anndinay maa ko maa date mum lannata ko neɗɗo mo wonɗaa. Neɗɗo mo wonɗaa o wi'ay maa date maa on ko ko lannata. Wuur ngurndan maaɗa. Darano ɓeynguure maa nde. Min ni ɓeynguure maa nde ko ɓeyngu maa e ɓiɓɓe maa ɓe min haalde fii. Ça, je te dis la vérité, hein. Wallahi, billahi, tallahi, ñande goo aroyay ko anndoyta ben amen naatataa law sabu amen ko ɓiɓɓe maa ɓen. Naa noon kadi ɓiɓɓe ɓe heɓuɗaa saadiɗaa e galleeji yimɓe de, ko ɓiɗɗo mo heɓuɗaa, wonduɗaa e mum, newuɗaa, yannganiɗaa. Ko on mi woni haalde fii mum koy. A nanii ɓe inna si a maayi, wooday ɓiɗɗo du'aniiɗo ma, on du'a tawoye ton, wonaa ɓiɓɓe maa ɓen fow de. Si a heɓii, a saadike nokku goo, a wondaano hay kulle ɗen no ɓuru ma, naa ɓen. Ɓen hay du'i jaabotaa. Parce que c'est pas, wonaa ko yannganiɗaa. Ko ɓiɗɗo mo yannganiɗaa. C'est-à-dire ko produit mo waɗɗaa e makko. So inni Allah yaafano yumman e ben an, ko ɓen haalana fii, wonaa ɓen ɓiɓɓe ɓe saadiɗaa yehi yanngi sa'a haa lanni. Ɓen hay du'ani ma ko kuddi tawoyay ma to. Je parle pas de ces enfants. Ɓen hay ɓiɗɗo ma mo a dankaaki hay du'ani ma ko kuddi. Ɓiɗɗo ma mo a dankaaki hay an huɗuɗaa mo ko barki, Allah ɓeydanta mo barki. Ɓiɗɗo ma mo a yanganaaki, mo a ne'aali, hay huɗuɗaa mo Allah ko barki ton ton addanta mo. Parce que kulaar ndun haray no ɓuru ma. Colun kun ɓurii ma. Yaale haa hannde kulaar no halfini ɓiɗɗo mum. Haa hannde. E ndullen ndu mara gesa, ndu mara biro. Sakko inna, mi yaala, mi yaala. Min ɓay ko ɗum woni darsuuji ɗin jooni. Mi yaala, mi yaala, ala. Gite maa ɗen no huɓɓude, ala. Juuɗe maa ɗen no timmi, ala. Hein? Wi ko a parasite. On ngaray may. Si a jaɓii wonde mo wonuɗaa, automatiquement a jaɓay yaltinde ko woni e makko. Allah no jonnu ma geɓal. Allah no jonnu ma ko o jonnaali hay gooto ka aduna ɗo. Si a yii leyɗeele jaɓude yimɓe ɓen wona mo ɓe woni on, gannde no heewi ka maɓɓe, gannde no saakitii ka maɓɓe, invention ji piiji yaltinteeɗi no ɗuuɗi, sukaaɓe ɓen ñande wo paykoy sabahoy no yalti, ko paykun kun accaa kun woni ko kun woni kun. Ɓiɗɗo maa on wonaa an, ɓiɗɗo maa on nanndaa e maa, o nanndaa e soro maa. Détrompez-vous. O ko soro makko wasti, o ko baabam. Ɓiɗɗo maa on nanndaa e maa, o nanndataa e maa aduna. O ardu e version makko on bien codé. Si o suuɗii mo, o wona nandollaaro. Si o feññinii mo, o wona bani Aadama, nafoowo. Hein? Si tawii tun a jaɓii wonde mo wonɗaa on, dewgal maa ngal ko an jittata ngal, golle maa ɗen ko an jittata ɗe, politique maa on ko an jittata mo, diina maa kan ko an jittata. Si tawii a jaɓaali wonde mo wonɗaa on, haray ko ɗum wonto. Haray ko ɗum wonto. Haray an ko wi'etee kon hannde kadi changement, change, waawataa ma newanaade. Hara le dimu ko e nder waylagol heɓoto. Wonaa heɓagol ko dimo de, sikko sikkuɗen kon kaari no heɓaama ko dimo, non. Ko e nder changement on devient libre. Change is freedom, c'est-à-dire sanzugol ko hettagol, ko yaltugol kaso. Ndaar no leyɗeele ɓale wi'unoo ɓe hettike, ɓe yejjiti sanzugol ngol, ko honto ɓe woni? Leyɗeele ɓale, ndaare tous ces pays africains. Ɓe wi'i ɓe hettike indépendance. Ɓe yejjiti change is freedom. Ko attotee golleede kon, le travail ma waɗaaka. Ko yaa sanzu goɗɗum e jikkuuji e hoolaareeji e noone no wonnoɗaa yi'irde aduna on. Ko yaa terto ɗum ɗon, si ko wi'etee kon dimu ara heɓa ka wona. Ko yaa yaltin foteye ma ñolɗe e télévision ma ñolɗo e paɗe koro ko a faalaaka ka nder suudu, e hoɓɓe bonɓe ɓen nder ton. Si fauteuil keso e piiw, na ya peinture. Goɗɗo landaaki ma ya peinture, goɗɗo landaaki ma ya amu. Goɗɗo landaaki ma ya juro goɗɗo goo. Ça veut rien dire, yahugo juro yimɓe inna wala, si oɗo yalti leydi ndin, e si ɓe nde ɗo fedde iwani men ɗo, haray men hettike no. You have to change first. Hay ka diina kono a changeay tawo, parce que ko a bani Adama suɓinaaɗo, Allah suɓantaako. A changeay tawo si hendoɗaa non laawol naɓaygol ma ngol haa ka Allah, laawol naɓaygol ma ngol haa ka jawdi ndi faalaɗaa, laawol naɓaygol ma haa dewgal ngal faalaɗaa, a changeay tawo. Hiɗa e laawol goo, a yejjitii hiɗa e laawol goo, ngol wonaa laawol ma. Du'anaaɗo, barkinaaɗo. Hiɗa e ngol laawol. Ko an fokkiti ka aljanna. Jawdi maa ndin sen haɓii ndi lannay. Hiɗa e laawol goo, ngol wonaa laawol ma. Merci Nassirou Officiel. Hiɗa e laawol goo, ngol wonaa laawol ma. Hiɗa e ganndal porto, ronkuɗaa ƴettude ganndal ngal, ƴettuɗaa aada, système ji. Ukkindirɗaa e ganndal ngal, sikkuɗaa ko ganndal. Hiɗa e diina, ronkuɗaa ƴettude ko wahyinaa ko. Ƴettuɗaa ko wahyinaa e ko wahyinaaka fof, mooɓuɗaa, wi'ɗaa ko diina. Hannde non ko woni golle maa ko jurondiro. Ko a lanndaaka, hombo lanndi ma? Hombo lanndi ma yo goɗɗo feewu maa yo ta goɗɗo feewu? Hombo lanndi ma? Hombo lanndi ma? Allah lanndaaki ma yo gooto feewu. A sikkude Allah no ɗaɓɓi yo goɗɗo feewu? Sibu Allah no ɗaɓɓi yo goɗɗo feewu, o waɗayno e nde robot. C'est pas dans son plan. Wonaa ka hikma makko fow yo feewu, fow yo won nokku gootu, fow yo miijito nokku gootu, fow yo watto conci gooti, fow yo turo, naa ka plan makko. Si tawno ɗum no ka hikma makko, o jonnataano en suɓagol. Sakko wona e nde fedde, mi wona e nde fedde, o wona e nde fedde. Non, o jonnataano ma ɗum. O tagataano jahannam. Hiɗa faala yo dewgal maa ngal moƴƴu, kono goɗɗum sanjetaake. Na yo change. Hiɗa janna ya wonu ko a wona, ɗum ɗon ko yo wonu ɗon. E moodi ma ronkidi e ɗum ɗon. Ɓeyngu ma ronkidi e ngun tagu ɗon. Ngun tagu ɗon. Tagu ngun ko nandolla o ronki. E ko honno a jiwodi, ko nawna selli, ko honno nandolla ma? E nandolla. Annda nandolla. Nandolla, c'est-à-dire c'est une personne normale, ko bani Adama hakkindiiɗo, c'est-à-dire imo si société o ƴawri, si jama o ƴawri, o ƴawra, si ɓe joldi, o jolda. Wiyanta hoore makko. Ko ɗum ka goɗɗo yii mo, o mo wullito. Ka yiɗa nandolla won wullito. Mi innima bani Adama, si ɓanndu ma ndun feɗɗi, a wullitoto. Ɓanndu ma ndun si ndu feɗɗi, jooni ka wonɗaa lan ndaarde ɗon. A ƴettay téléphone, kono no gerta. A ƴettay woni aala mo Allah jonnu ma, junngo ngon peɗaali ɗin no ɗo, hino ɗi. Ay matériel o. Ay cléji ɗi Allah jonnu ma ɗi. Mais a yiyataa ɗi sa miijitaaki. Ay cléji ɗi. Ɗa sukkure kun peɗalun kun woniri ɗo ni tun. Ko haɓiri kun. Ko won ma feƴƴinde ɓanndu ndun ko amma ko wuuri won ɗon, maa ko tuundi won ɗon. Ko clé. Ko a ƴettu junngo ngon. Hakkille ɗen naɓete direct ka woni feƴƴude ɗon. Ŋaaña. Si ko min nawna selli naɓi junngo ngon, mi yi'ata. Parce que ngaandi maa ndin e ngaandi an ndin naa gootum. Ko mi juutu ma ŋaañande iwata, parce que naa ka woni feƴƴude ɗon. I want peace, I want peace. You want peace? Are you ready to change? Hiɗa faala peace, ɓuttu, hiɗa faala freedom, Go home and change something. Yahu ka ma change goɗɗum. Hay gooto faabataako. Habbiiɓe yo goɗɗo aru, ɓe maaya e goɗɗo araali. Aduna on alanaama tan. Aduna on ko yo wattitu, ko honɗum maakɗaa? Ko honɗum, aduna on ko lanna, ko honɗum maakɗaa? Min miɗa jogii goɗɗum, an ko honɗum maakɗaa? Sa wiɗa, ŋee, ɓe fof ɓe doga. Naa ka wulle. Aduna on ko pain and pleasure, pleasure and pain. Ko beleeɗe e muuseende, beleeɗe e muuseende haa tawa en Allah. E si weli ko a barkinaaɗo, si sofi, ŋee. Ɗaɗo bemma Adama. Pleasure, pain. Mo ga aljanna, o meeɗi beleeɗe, ko foti, Allah yaltini mo, meeɗini mo ko wuli. C'est comme ça. Plus, moins. Allah inni o tagi piiji ɗin fof zawjayni. Ɓe ara ɓe inna ko tamaro, tamaro gorɗe, tamaro. Hey, iwto. Zawji piiji ɗin ɗi fof pet majji. Sa heɓi mbuuɗi, hiɗi mari positif e négatif. Ko weli kon no ton a mettoto, ko haaɗi kon no ton a mettoto. Sa heɓi sonnaajo, ko weli kon no ton, ko haaɗi kon no ton. Sa heɓi gorko, ko weli kon no, kono i, si weli, duwanaaɗa, si haaɗi, ŋawira tooña, ko jinna, ko ña. Ça, c'est la partie négative du monde. Pain and pleasure. Muuseende e beleeɗe, ko ɗon wonɗaa. Si muusii tun, a maayay jooni, si welii tun, a yahay jooni. Maande hiɗa wuuri ko si no sanzaade. Ko ndungu e ceeɗu. Ok? Yaltu e ɗin firooji ɗoyngol. Yi'a ngurndan maaɗa, Allah no yewtude ma, yi'a ɗan, faama ɗan. Ko on tuma non heɓata fikra, pensée, laaɓuɗo, tawɗo ko e ma o iwi, ko nder o iwi, an wona awwal mu'min, arande e gomɗinoo. Kala ko iwi e ma, kala ko tawi ko naturel, ma ko iwri ka Allah ari e ma, ko an attoto wonde the first believer. Kono si yalti, si tawi ko ya tawtu hoolaareeji goo. Hannde haala fii hoolaare, wuruure yimɓe are tawte. C'est pas vrai. C'est pas vrai. Ko iwi e ma kon ko an attoto hoolaare. An wonata fanjo ma arano, an tun, tu vas te battre des mois, des années. Ko ɗum holli ko goonga, ko an tun taw. Ɓe luuboto ma nano e ñaamo, si ɗiɗo, tato, fuɗɗo arde non. Kono baaba, goɗɗo ɓanti gande ko, wiya jama wi ngini e dow ko sama galla. No yiruɗa ɗum ɗon non ko non yarata. A branche batterie tun o heewi 5 minutes. A connecte mo tun o vida 5 minutes. Merci Kanté Marcelo. May. Sariya arano on ka thérapie, you have to change first. A sanzay taw. Si hettoɗa. Ko ɗum woni ma changinde. A ittama mo wonɗa o. A aru ka aduna ɗo, a annda nano, a annda ñaamo. Hawrondirɗa e ɓeynguureeji. Traumatisé kamɓe kadi. Ƴettuɓe diina, woɓɓe e macca ngaaku, na fow. Ƴettuɓe politique e macca ngaaku. Ƴettuɓe ganndal e macca ngaaku. Hiɓe jokki ɗon, hiɓe huli letteede. Hiɓe huli wikkeede. Hiɓe huli ko honɗum jamaa on wi'ata. Ko Allah maɓɓe on non, ɓay kulol ko diina. Kulol ko diina. Hulugol ko diina. Change, waylagol ko ɗum wiyetee ngurndan. Change is life. Maande kaari no wuuri ko si mo change-ude. Wano min ɗo jooni, anndunooɓe lan 10 ans, ɓaawo hikka duuɓi 10 ɓaawo, si ɓe yii lan, woɓɓe anndataa lan. Oui. Parce que neɗɗo ɗaaniiɗo, kanko si o anndii ma hiɗa ɓawli, ko a yaaday e on ɓalewu maa ɗon ka yiite. Si o anndii ma hiɗa rawni, a yaaday e kin danehi maa ɗon ka aljanna. Si o anndii ma ko a boɗe, a yaada e on poɗe ɗon ka gaburu. Ko ɗum ɗo wiyetee ñaamoowo huɗo. Ko woni goonga kan ka hoore leydi ɗo ko waylagol. Si a darnii ɗo suudu, e nder hitaande, si a arii a taway goɗɗum waylike. A ndaari njanɗe ɗen, a ndaari maadi ndin, a taway goɗɗum sanji. Sa gaarii ɗo otowal ngal sooduɗaa kesal, hay sa alaa ngal doginde, e nder hitaande, sa ndaari kokkol, a taway goɗɗum sanji. Sa tutii ɗo leggal, e nder lebbi, sa arii a taway goɗɗum waylike. Si tawii an goɗɗum alaa waylaade e maa, anndu a wuuraa. Change is life. Sino sansude no hino wuuri. Sino sansude, c'est que hino wuuri. Si alaa e sansude, maayiino. Ko adda fure sansa? Ko ɓay maayi. Awa ɓuy ko fureeji woni jendude ɗon. Wono jokki diina, wono jokki aada, wono ɗoftiima ko a fure. Diina kan lanndaaki ma ɗum. Aada ma on forsaama. Jonno may, ko ɗum ɗon addata yimɓe ɓen e ɗan ɗon ngurndan, nanndintinagol ko wonaa. Ko ɓay no newi haa, no newi haa, nde a miijitantaako hoore ma. C'est plus facile. Parce que mi anndinii ma miijitanagol hoore ma, c'est un travail. Ko ɗum waɗi si yimɓe no yiɗi ñaawugol, winndangol yimɓe baraaji, udditangol yimɓe aljanna maa yiite, parce que ɓe suustaa miijitagol. Ɓay sa miijitotaako, a ñaaway kisan. Han? Ɓay miijitanagol alanaama, donc tu deviens un juge. Ko ko wonɗaa ñaawude o ɗaa ko e maa woni. Oui, oui. Ko ko woni maa moninde e fee o ɗaa ko e maa woni. C'est juste une projection. Ko ko woni e maa ko wonɗaa fiɗirde mo. Mais an ko maa kon, ɓay hiɗa déconnecté e mo wonɗaa on, a humondira e mo wonɗaa o, a ta faamude. A humondira e mo wonɗaa on. No luutondiri, hiɗa ton, mo wi'aɗaa on yaa wonu, on no ton. Donc, a woniino mo wi'aɗaa yaa wonu. Donc, hiɗa sikkude ko a moƴƴo. Hiɗa sikkude a heɓii jawdi. Hiɗa sikkude a gayni. Hiɗa sikkude ko a ɓii ɗum, ko a ɓii ɗum. Anndi bee ñaawaaɓe wonaa kon ko wi'aɗaa yaa wonu ɗon. Hiɗa sikkude fedde maa nden, voilà. Ko ndee ɗoo fedde Nelaaɗo, non, ko an wi'i ɗum. Ko an pet daroyto yeeso Allah. Ko an faamiri non. Ko an faamiri non, ko ndee ɗoo fedde Nelaaɗo wi'uno. Ko an faamiri non. Amma hakkunde men e Allah subhanahu wa taala, ko lanndoyto ma, ko honɗum arduɗaa e mum? Immorde e golleeji moƴƴi e bonɗi, ko honɗum arduɗaa e mum? Naa ko honɗum arduɗon e mum? Ko honɗum waɗi o ɓortete haa o laaɓa? Pardon, o ɓortete haa laaɓa. Ko fii ta ardu e fedde, parce que si innama yo conci watte, ɓe sikkay ka aduna wona trompindirde. Ko hollugol ma an wo, oɗa wo, ɓeeto wo, patron kaari wo, alajji kaari wo, lanɗo kaari wo, wo ko dimo kaari wo, wo mo wiɗa wona dimo wo. Sawa'un indallahi. O ɓortay on haa laaɓon pos. Tu sais ce que ça veut dire? Ko fii yaa wonu mo wonɗaa. Parce que ka wattiɗaa conci ɗon, a fuɗɗoto kisan ƴettude étiquette. Oui, dès que tu portes tes habits, sa wattinaa liila, a fuɗɗoto kisan nodditoraade ko menen ni. Comme c'est nous les intellectuels. A menen halfinaa diina kan ɗo, menen halfinaa yimɓe ɓen ɗo. Ko menen woni leydi kaari, iwdi kaari, dimo kaari, waliyaaɓe kaari. C'est des habits qui se trompent, hein. Donc Allah, o ɓortete haa laaɓa. O ɓortoye mo kala yawma qiyama haa o laaɓa. Sa firii ɗum ka aduna ɗo, wonu bani Adama atta tawoyde mo. Wonu on ɓorteteeɗo haa laaɓa, atta tawoyde mo. Ɓooriiɗo kala étiquette, c'est ce que ça veut dire. Ko menen ni, menen ni, menen nde wedde, menen ndi leydi, menen nga parti, menen nga clan. Ɓorto ɗum taw ga. Annda nawna selli ko musiɗɗo ma. Annda o to ko musiɗɗo ma, o to kadi ko musiɗɗo ma ka honto, ka ɓortagol. Il faut vivre dans l'instant présent. Ah oui. Tuma kala yiiɗa e nder dewgal, no sonke, no piire, no ŋatindire, na ɗo sanga ka ɓe ɓortiɗo. Je répète. Hawreeji ɗin fof, na sanga ka ɓe ɓorti ɗon, ko sanga ka ɓe watti ɗon, mo kala wattoto e gandal mum, e ñeeñal mum, e musidal mum. Dès qu'ils sont déshabillés, il y a plus de palabre. A ɓortoto tun yi'a hoore ma. A yi'ay hoore ma tun annda ko a banaɗo ma. Annday ko a banaɗo ma tun annda wona a e huunde. Fodde yiɗa wiide ko min, a yahaali taw. Parce que on min, c'est des illusions, ko koyɗi. Goɗɗum ngo arta jooni. Ko hewtini yimɓe o alhaali ɗo ko hulugol miijitanagol hoore mum. Donc ɓe ndaari noon neɗɗo tawɗo waawata miijitanaade hoore mum. Ndaari hooreeɓe, ndaari ko'e, waawayɗe miijitanaade hoore maɓɓe, miijitanoo kadi woɓɓe goo, ɓe ari ɓe heƴi ɗon. Ko ɗum addi fedde, ko ɗum addi clan. Min naawata feddino, bana Adama ko yiɗi ɗum feddinagol. Ko addi feddinagol ko fii daɗugol. No wayi fedde tigiri, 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 ko fii yo yimɓe fedde nden yo ɓe daɗu, intérêt ji maɓɓe ɗin daɗa. Na fii Allah, goɗɗo feddinata ko fii Allah. A anndi tooñe no heewi aduna. Donc, sa feddinike, sa naati e fedde, clan, groupement ngon no waawi joɗɗinde sariyaaji, daɗiron sabu ɗum ɗon. Ko ɗum addi fedde ko fof. Ma mbuuɗi, ma laamateeri, ma poste woyi, heɓiron sabu ɗum. Mais sa sikki ko ɗum ɗon woni laawol ngol, là tu te trompes. Tu te trompes. Tuma kala yiɗa hoore ma e fedde in, bon, je suis là pour protéger quelque chose. C'est pas mal, hein? Miɗa ɗo hiwugol goɗɗum, mais pas la religion. Non, non, non. La religion ko laawol feewngol. Fedde ko rond, ko cercle, c'est fermé. Diina kan ko laawol foccingol. Ko lanndaɗaa ko yaa woni e maggol. Ko lanndaɗaa ko yaa woni e maggol. Si ɓe ari non ɗon, si ɓe ari non ɓe halfini hoore maɓɓe e yimɓe waawɓe miijitaade, miijitano woɓɓe goo, han? Ɓen ɗo wi'a ɓe honɗum? Don't make change. Wota waylo, ta accutu. Hiɗen haldi, hiɗen fotti, hiɗen jogondiri. Ta accutu, ta waylo. Neene, ta iw ɗon, wonu ɗon. Baaba, ta sansu, jogo ɗon, jogo haa satta. Hiɗen ahodi. Don't make change. Kanka ɗo inna, sabu neene, sabu baaba, sabu kam, sabu karamuka, sabu leydi. Voilà. Don't make change. Ta waylo. Ɓay ɓe suusata waylotooɗo, ɓe suusata. Parce que sa waylike, hoyda, ayi. Sa waylike, a yaltay hoggo ma. Don't risk disapproval. Wota jaɓu luutondireede. Ta jaɓu luutondireede. Ta jaɓu luutondire. Ta jaɓu gacce. Ta jaɓu haɓeede. A yii neɗɗo on, o jaɓi tooñe. Wota moni, wota moni syndicat ɓaawo. Ta moni fedde nde. Ta moni mawɓe ɓe. Ta moni yeesooɓe ɓe. Ɓiɓɓe ma ɓe. Jawle ma ɗen. Jaawu ma on. Tam woni syndicat o. No newi haa ka ƴettata wonki maa kin naadaange nder hoggo. Nder hoggo sannjataake. Sa inni a murta e nder hoggo, ɓe warete. Nder hoggo murtataake. Je dis ça à beaucoup de personnes. Jogo fikra maa on, jogo philosophie maa on. An tun woni aranɗo e gomɗinde ko hooliɗaa kon. Yaarayno haa heɓa ɗiɗo e tato. Mais ta naatu e fikraaji goo. Ta naatu e idéologie ji yimɓe, pensée ji yimɓe, fenaandeeji. Si a naati ton ko hoggo. Si a woni ton haa a yi'i fenaande, si a murti ko nder ton ɓe waray ma. O wayi ɓe mari goonga, murtataake nder hoggo. Sa sertay e clan, yaltu taw si serta e maɓɓe. Sa sertay e moodi ma, yaltu taw. Sa sertay e ɓeyngu ma, yaltu taw. Sina ɗum, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Men surri ɗo yimɓe buy, ils ont été empoisonnés. Mais ɗum, a susta haalde ɗum. Fure posonaaɗo faynaaki si tawi na huɗo ñaamata. Sa yii fure posonaaɗo nde wootere, a taskike on ɗon. Ko ɓe innima a, kaari posonaama, labtaani on seeditike o posonaama. Yaw ndaara on fure moƴƴa heɓi ganda. O nanda e fure o. Hannde kadi kala ka yiɗa fure no posona a waamay. O woyi, sa sertay e moodi ma, yaltu serton. Sa sertay e ɓeyngu ma, yaltu serton. Qu'est-ce que ça veut dire? Wattan yila ko ñaamata kon, tawi woyi junngo makko. Taw anndu ka waalotoɗa, taw anndu ka ñallata. Parce que woɓɓe no toon, c'est-à-dire jogande no jogorteɗen worɓe ɓen noon, rewɓe ma jogande nde jogorteɗen rewɓe ɓen noon, c'est très dangereux, c'est l'esclavagisme ko ɓuri kon. Parce que la personne n'existe plus sans nous. Ko ɗum hulɓini. Jogoɗa sonnaajo jogande hulɓiniinde tawa o woodaaka. Si tawi an a alaa ɗon, o woodaaka. Alaa métier, gollata, annda weeti niɓɓi. On aduna feƴƴi. Miɗa mari ɓiɓɓe, ɓen ɓiɓɓe ay noddoytaama. Ndaare neeniraaɓe men ɓen ɓaawo. Hiɓe mari naakooji maɓɓe. Ɓe ɓiray na'i maɓɓe ɗin. Worɓe ɓen no mari geseele maɓɓe. C'est ça l'être humain. Chacun peut faire que, mais an a wi'aama dewgal ko ɓiɓɓe. Et maintenant tu dois partir. An a wi'aama dewgal ko sonnaajo, ko ɓiɓɓe. Et maintenant madame doit partir. Tu n'existes plus. A perdi ngurdam maaɗan e nder ngurdam goɗɗo, jooni ko a fitteteeɗo, a woodaaka. Tu n'existes plus en tant que personne, a woodaaka. Ko woodegol oɗan on woodin ma. Si o sortike, a woodaaka. Et là, c'est dangereux. Il va pas te pardonner. O yahata wacca suudu. Ta habbo ɗum. O yaha hoto. An kadi a yahata jooɗonoyɗa gorko goo. C'est impossible. Ka nder hoggo falla moftude, il va te liquider. O fittete. Sintere yurmeede. Ɓe wi'ima, "Don't make change." Ta change. Ta waɗu ɗum. Ta change. Wota luutondir e amen. Wota monin men. A faamaali kiɗa ka nder hoggo. A waɗi ɗum nder ton. Men hewti. Men hewti, men ñaama ñi'e. Sikku ko rone no woodi, rone. Ɓay onon debbo ko roneteeɗum. Ɓe anndi on ɗo debbo ronetaake. Si gorko maayi hannde e 14 heures, dewgal ngal maayi e 14 heures. La femme est libre. Ko bani Adama na téléphone gorko. Si gorko maayi e 14 heures 00 hannde, e 14 heures 00, dewgal sonnaaɓe makko ɓe maayi. Kala faalaaɗo ɓen sonnaaɓe, no gorko on rewirnoo non ka arande laawol, ko non rewirtee. Naa ko ronetee. Ko ronetee, ko jawdi ronetee, les matériels. Donc, sonnaajo o wonti jawdi. So winnaama jooni ko yo luttu ka ɓeynguure, un frère quelque part comme ça ƴetta mo non. Tu dois respecter ses proches, ko bani Adama. Le contrat de mariage est terminé après la mort. Ko mo faalaɗaa o annda kadi. An sonnaajo on, ko mo faalaɗaa o annda kadi. Wonaa mo ɓe faalaa. Si tawii ko mo ɓe faalaa o, anndu mo wonɗaa on, wonaa mo wonɗaa on wonɗaa. Wonaa mo duwaɗaa wonde o wonɗaa. Ko mo ɓe faalaa yo yaa won o wonɗaa. Ñammu. May. No newi haa ka bana Adama ƴettata hoore mum hunoo yimɓe. Jooni non, ko ɗum yaltirgal ngal. Merci Halimatu Diallo, merci Hamidou Diallo. Ko ɗum yaltirgal ngal. Ko ɗum yaltirgal ngal. Buy ɗo laawike, hay si, hay jonna ɗo yaltirgal ngal laawike. Kasooji goo no ton, c'est terminé. Parce que neɗɗo on tigi lanni wiide gasi, c'est fini. Gooto waawata mo wallude. Kaso fof ko hulɓini ko ngo naaduɗaa hoore ma, ƴettuɗaa saabi on, jonnuɗaa gaño ma. On ɗon yaltirgal alaa, waawo ma yaltinde alaa, ko hay Allah yaltintaa ma. Sa wii suudu no ɓuru ma, ɓiɓɓe ma ɓen no ɓuru ma, mawɓe ma, yaltinoowo ma alaa, personne ne peut t'aider. You are better than all that. Personne ne peut t'aider. Thérapie wattata yangi to wurinna. May. Si bana Adama on heɓi duuɓi 20, ko ɗo woni lowre ka bana Adama on duwa suɓaade ɗo. Kono ko ɓuri yurmude ka duuɓi 20, tawata hiɓe lootude ngaandi suka on maa jiwo on, fii yo wonu lampe verte, fii yo wonu ko wona. Ka duuɓi 20. Ça, c'est le carrefour du choix. Atto ɗum ɗo, aɗa jokki yumma ma, aɗa jokki ben ma, aɗa jokki kotiraaɓe ma, mais à 20 ans, watta ngila. An mo 20 ans wona yewteede ɗo. Sa heɓi duuɓi 20, haray ko ɗon suɓotoɗaa wonugol mo faalaɗaa wonde on, maa wonugol mo ɓe faalaa yaa wonu on. Buy ko ɗon raadi. Buy ko ɗo perdi, ka 20 ans ɗon net. Anndi si tawii ngaandi maa ndin ndi defaaka, ka duuɓi 20 a fuɗɗoto yiide fenaande tawo. Jibinɓe ma ɓen tigi ɗi yaafoto. Fuɗɗoɗaa yiide penaale. An a sikkuno kala ko iwata e maɓɓe no moƴƴi. Sa yi Allah inni moƴƴo e maɓɓe, o innaali rewɓe. Ko ɗum woni moƴƴagol. Koy ko moƴƴi yo iwu e ma yaha ɓe, na ɗoftaare de. Si tawii kamɓe ko ko boni woni iwde e maɓɓe ara e ma, o inni wota jaɓu. Ko Allah wi'i ɗum. Fala tuti'huma, e honɗum? E kon ko tawi no iwde e maɓɓe ko moƴƴanaa ma. Ko moƴƴanaa diina maa ka. Ko moƴƴanaa ganndal maa ngal. Ko moƴƴanaa aduna maa o e aakira maa. Ko bani Aadama. Mo mari faaleeji. Mo waawi goɗɗo tawa no manipule, tawa mo jokki jamaa. Jooni non, sa heɓi 20 ans, ko nden ñande yaata jooɗoɗaa. A heɓi 20 ans, yaw jooɗoɗaa. Ila nden ñande, ko aduna maa on wonɗaa immanaade. Maa hiɗa immanaade aduna woɓɓe goo. Si a mortike ɗon, haray lutti 40 ans sa ƴettay ka décision goo. Si a mortike ka 20 ans, a luuɓoto 20 ans e majja nga. Si a woopi nden ñande suɓagol, si 20 ans ma on, duuɓi 20 ma on ko jemma naatiri, si ko ñalorma naatiri, ko on jemma suɓetee, ko on ñalorma suɓetee. Si a woopi suɓagol nden ñande, a waɗay 20 ans kadi majja nga. Si a hewti 40 ans, si tawi a maayaali, a bersaali, a halkaaki, hara nden ñande kadi conscience ma on no arta, hiɗa waawi suɓaade. A wattani yila paykun kun 20 ans, o luutondira e moƴƴa e mawɓe makko ɓen. Sa wattani yila mokobaa mo 40 ans, o luutondira e moƴƴa e jamaa makko. O yi'a ellaaji moƴƴa e wondigalji ɗin. Ce sont des âges de référence, de choix. Kono ko ɗon, sa wattani yiila, ko ɗon mawɓe ɓurata ma ñoƴƴude. Hiɓe anndi, kamɓe ɓe buy raatino, jokki ilol ngol no yawti. Kala jokkuɗo ilol ngol ko e ngayka yanoyta. Ko yaa taƴitu caangol ngol feƴƴa, na yaa jokku ilol ngol yaha. Sa ari ko yaa taƴitu. Ko ka duuɓi 20 suɓotoɗaa needi maa ndi, ila nden ñande ko an ne'ata hoore ma. Si wonaa ɗum, a yanoyay e déception ji e sattendeeji, naata e fiimgol drogue, e yarugol beere, e bugagol ka harmi, saakita ɓikkoy ma, ma wara ɓikkoy ma ka reedu. A waɗoyay suɓandeeji tawata vraiment c'est regrettable. Parce que wonaa an. Ko ɓuri non yurmude ko tuma sikkuɗaa haa ka wonɗaa ɗo ko an non. Hiɗa ñaawa hoore ma, hiɗa fela hoore non. Ça fait partie de la vie. Ɓen suɓiiɓe ka 20 ans, ka duuɓi 20, ɓen suɓiiɓe. Ko nii mi faalaa wuurirde, ko ngurndan ngan ɗan nii. Ɓe concentré e ɗun ɗon, ko pont ɓe wallini, ko ƴanngal ɓe wallini hakkunde maɓɓe ko ɓe faalaa ko. Saliiɓe suɓagol, accii, mi du'anike ma, enɗo anndan no yiɗi ma, kaari wiide, hiɗen gooto, wonu ɗo, faaltondire, ko en baaba gooto, en maayida yaaden ka aljanna. Suɓiiɓe ngol ɗon laawol, ko maadi kasowil moolanaangil darnuɗaa ka ngurndan ma. Maadiwil. Oo ɗaa wallinii ƴanngal, o yehi. A yii on ko huɗaaɗo, ɗoftotaako. An hiɗa barkina, ko hiɗa ɗofto, ko maadiwil woni ko ɓantuɗaa. Ko ngil maadiwil woni hadde yiya aduna on ko woni ko. Ngil maadiwil haɗi dewgal maa ngal moƴƴa. A so yalaa yiwde. Ko ngil maadiwil haɗi yiya yimɓe ɓen ko ɓe woni ko. Ko ngil maadiwil woni hadde yiya hay fusa yiitoɗaa. Hiɗa e nder maadiwil ngil goɗɗo waawataa sifaade. Hiɗa ñaawa tun, hiɗa ñaawa. Ko nanɗaa hawa mum wo firaa. Ko ñande ndin maadi liɓaa. Ko wonnoɗaa e wiide ko jinna. Tawa wonnooɗo ma wiide o, ngin naati, ngin yalti jaa ko kanko woni seytaane. Wonnooɗo ma wiide on naati, yalti, yaltiri ka kolɗum. Honno wiyeteɗa ko kanko non? Wonnooɗo ma wiide ko neene gooto, ko enen, wakkilore. Ko on ñanne, ko on ma ñaamude. Ñanneeɓe ɓe wonnoɗaa wiide ɓen, ça n'existe pas. Ñanneejo ma on ko on ɗon. Wakkilore, ko neene gooto, ko baaba gooto, yurmondire. Ko ñanneejo ma on. Parce que ko woni hadde yiya ko laaɓi. On wonnooɗo ma wiide, ar ɗo golle, débrouillode, wallindire. Ko dimo ma on non, an ko a maccuɗo makko. Ɓay koye buy no rukeede ɗo. Ruke, sa'ite. Ko ɗen jawle woni ƴettude, o ne'ira ɓiɓɓe makko, o naɓa ɓe jannga, ɓe ñaama, ɓe sooda telefonji jani, ɓe waaloo ka ɓuuɓi. Wonɓe gollude ɗum ɓen no ton. Ɓen no wi'a honɗum? Yurmondiren, wallindiren ɗo. Si moƴƴi, ko enen jeyi, ko enen ko bebbu, o fenu fus. C'est un esclavagiste cannibale. Ko ɓikkoy yimɓe tampuɓe wuuganoo koye wona, o kanka de woni wuugude, o fagga ɓiɓɓe makko. O jontataa ɓe haqqe maɓɓe. Il va jamais te libérer. So wonoyi ɗon seeɗa, o faami gaani maa ni fuɗɗike uttaade, o créa ɗon panique um, mo fiya wujju mo doga. C'est eux qui créent ça. Kanko tigiri welsindoto e koye mbuukoy, o immina yimɓe ko sowndo ma, tu prends ça, c'est fini. Weloyta. Ɓiɓɓe yimɓe wonɗa wuugude. Mais à la fin, ɓikkoy ma koy, ils vont payer ça très cher. Parce que ko ɓiɓɓe ma ɓe ngarata piye luubo ma, wirde aduna o fof, kamɓe arata. Donc, a lannoode yewtere men, en wiyay, si tawi a ñawdi ɗum ɗo wiyete trauma, ko nawnaare. Tawgol, a anndaa mo wonɗaa, hiɗa sikkude mo wiyaɗaa ya wonu on, ko a ɗum. Ɗum wiyete trauma, tu es traumatisé. Jooni noon, si a ñawndi o trauma ɗo, si a ñawndi ko nawnaare, si a ñawndi nde nawnaare, a sakkitorto yi'ugol ko wiyetee kon annde, anxiété yehi. Ko jinna, ko ñaande, ko fiide, ɗum fof a yiyay iwi. C'est des purs mensonges. A yiyay iwi, iwani hoore mum. Si kulol ngol yehi, ko lutti kon fof iwanay hoore mum. Ko kulol woni ko joɗɗinaa e ma. Parce que wonu mo a wona, si a wii a wonataa ɗum, a sikkay a barkaali. A sikkay an fof, aduna on fof yehi accii ma. A sikkay hiɗa yeddi goɗɗo. Mi haalnan ɗo huunde wootere. Ɓiɗɗo ma on ñawlaaki ma peeniiru. Ça doit être clair, hein? Ɓiɗɗo maa on ñawlaaki ma pippiiru. Ɓiraa ɗan ɗan o muyni ɗan ka endu maa, o ñawlaaki ma tammaar. A anndaa hino ɗan moƴƴinira. Mi haalde ɗo hannde, a anndaa ko honto usine ɗan moƴƴina. Ɓiɗɗo maa on si dankoto ma, yo danko ma, parce que ko a mawɗo makko. Si an kadi a dankoto ɓiɗɗo maa on, danko mo, ɓay ko ɓiɗɗo maa. Point barre, fuu salato. Si condition ari, ko macca ngal. Mi fillito. Ɓiɗɗo maa on dankoto ma, ɓay ko an woni mawɗo makko, feƴƴaaɗo. Yo dankoto ma, ɓay ko a mawɗo makko. Danko ɓiɗɗo maa on, ɓay ko ɓiɗɗo maa. Point barre. O joganaaki ma pippir. Parce que ko nde nawnaare ɗo woni naɓude ɓiɓɓe mon ɓen porté disparu. Paykoy buy no muti ɗo. Mokobaaɓe buy no muti ɗo. Woɓɓe hayno ɗo, Conakry ɗo, kono ɓe mutino. Hiɓe ɗaɓɓiteede ka réseaux sociaux, hiɓe ɗo. Sanji innde, sanji numéro, ko ɗum ɓen ta porté disparu. Parce que ɓe ronku faamude ko honno ɓe yiltorta mo ɓe woni, ɓe raari. Kadi ɓe yahu, ɓe yi'i o mo ɓe woni ɗo, wonaa kamɓe ni. Jooni non, ɓay ɓe anndaa fii thérapie, ko honno ɓe wonirta mo ɓe woni on, ɓe anndaa on transition, artugol e on position, naa mo kala, ɓe sota, woɓɓe warto. Parce que si ɓe hewti nokku ko ɓe innay no, mi wawataa feƴƴude ɗo. Jooni no ɓe anndaa ko honno hoggo ngo yaltirtee, ɓe suuɗ. Hiɗa waawi yaltude ka hoggo. Ko honno yaltirta ka hoggo? Ko ñawndugol ngol ɗo kulol. Ko moodi ma nawnin ma. Sabu needi ndi ne'aɗaa ndin ko nden jogande o jogi ma. Ko ɓeyngu ma nawnin ma. Sabu needi ndi ne'aɗaa ndi, wonu mo a wona, ko ɗum waɗi si o jogi ma nde jogande. Wonaa non question réponse, question réponse, koko lanndiɗaa kon ɓe jaaboto. Ceernoojo on jaabotaa ko ɓuri ko lan, o anndaa ngurndan maaɗa. Seule la thérapie tediri, thérapie ko honɗum? Ko ñawndirgol wonki maa kin, wonki maa kin. Si a sifaaki, si a yaltinaali ɗee tooke ɗe wi'aɗaa yaa moɗu, muñño, muñño, ko hombo duwaa muññaade? Ko on tawɗo ko waɗi ko lorrata. Ayi annabaaɓe ɓen, si a yennii annabaajo, si an wonɗo mo yennude on, o sikkay ko an woni yennitaade, o faamataa, parce que c'est gentil, ko waɗaaɓe e mum, ko ɗum kamɓe ɓe waawi rondaade mon. So a ƴettii toon gooto, a ƴettii toon tati, nayi, a yowii ɗo e camion wi, watta ngila e huunde. Mais so a ƴettii ɗum a yowii e taxi on, goɗɗo ara ma inna an ko a taxi, wono camion. Ko ari o, moɗu. Ko ɗum muñña. Ari o, moɗu. O tigi fetta. Ko jinna, ko ñanneeɓe ɓe. Hino mo, o mon ɗo wiide ya moɗu. Ñanneejo ma an no. Ko kanko on ñanneejo ma. Donc, si a ñawndi ko ma, o sonjaa ɗo. Parce que si heɓii ma, a wonataa no wonirnoɗaa no ngadu. So a rewi e trauma, hay ɓanndu ma no ndu gollirta non fop changeay. No yiirta aduna on non changeay, fop wayloto. Wona un vrai danger pour le monde, ara yimɓe ɓe nganndaa hiɗa jinda ɗon, hiɗa laaɓi. Si a wakkilike a ñawndi ɗum ɗo par la thérapie, haray a ñawndi anxiété, a ñawndi dépression, a ñawndi PTSD, a ñawndi ko wiyetee rage, a ñawndi ko wiyetee désespoir, taƴagol, a ñawndi ko wiyetee toxique, a ñawndi ko wiyetee regret. No ka yiɗa ono ninsi. Ka yiɗa ono yiɗa hoore feetay jooni. Ɓe ngaray ko ɗo nde ngarde hannde. Meɗen salmina, meɗen weltano, meɗen jaarna kala arɓe ɗo ƴetti forfaitji mum sunni ka page amen. Merci mon frère Thierno Diallo, Ablaye Diallo. Kala wonɓe supportude oɗo page nokku ka won ɗon e hoore leydi ndin. Kala wonɓe soodude thérapie e junngo amen, kala wonɓe yewtude fii woɓɓe goo fii amen, kala wonɓe partagude vidéoji amen. Noone won no won ɗon wallitoraade oɗo page, gooto gaynataa goɗɗum. C'est pas parce que je viens ici, je peux faire tout. Merci beaucoup. Wonɓe sodde lekkele ɓuuri e junngo amen, min anndini on ɓuuri, Ñabbeeli buy wonɗi on doginde ɗo, si ɓuuri iwii ton, ɓanndu ndun ñawdanay ɗum hoore mum. A nanii goɗɗo hannde no inni no waali, ko honɗum ko paɗi? Ko honɗum wallini mo ko durma? Ko honɗum wallini mo ko reendi on muusude? Hey, itti ɓuuri ndin nder ton, ndaara ngi machine wi ko honɗum ngi gollata. Ɓanndu maa ndun est capable de se régénérer, ndi wuurtugol. On non ko si tawi tuuɗeele alaa ton. Ɓuuri ko tuundi, tuundi ndi waawaani yaltude. Donc, haray miɗen salmina on foppet mooɗon, miɗen weltani on foppet mooɗon. Merci beaucoup, merci à tout le monde. Merci. Assalamu alaikum wa rahmatullah.